Assalamu alaikum, mi fuɗɗan be inde Allah. Hande mi wari mi volwa be fulfulde ngam bandiɓe am fulɓe ɓe nana ko mi vi'ata. Ngam himɓe ɗuɗɗum ɗo vi'a min ɗo na mi pullo, a'a mi kaɗo on, himɓe fere vi'a bo wai mi kolejo. Kolejo ɓe ɗo vi'a ɗum kanuri, kanjum on be lamgal fulfulde kole en. Kanjum on kanuri. To na mi kanuri, na mi hausajo, amma mi ɗon nana hausare. Mi pullo ɓi fulɓe tani fulɓe. Ɓe danyi am nder Yola nde mi waɗi duuɓi ɗiɗi kaka am sai hosi am min dilli Cameroon. Mi yahi mi mauni ha Cameroon mi ɗo be duuɓi 9 sai baba am wartiri am nder Nigeria nder wuro ɗo Maiduguri. To mi mauni ha Maiduguri, mi jangi ha Maiduguri, mi ɓangi ha Maiduguri. Nden nda ɓangal am wati sai mi warti nder Kano mi ɗo waɗa film. So mi wari nder Kano mi ɗo waɗa film Hausa en sai ɗo vi'a on andi dai fulɓe vi ba mo Allah wuji furɗata. Mi yardi be hala ɗo mo Allah wuji furɗata. Mi wari nder Kano haɓe ɗo ɓe hokki am sarauta jakadiyar FKD bo inde am yahi duniya pat to a yahi to a vi Tima Makamashi min on wala goɗɗo fere sai Tima Makamashi ɓi fulɓe tani fulɓe ɓingel Yola. To fulɓe amin usoko mi yetti masin, usoko mi yetti. Allah jabudu amon, Allah jabudu amon. Usoko mi yetti masin bo mi yiɗi fulɓe bo yiɗi am. Mi yejjita fulfulde on nanan ma fulfulde am yiɗi dogga amma mi accata fulfulde am dogga. To fulfulde am doggi mi waɗi asar na seɗɗa. Ngam ni mi yiɗi mon usoko mi yetti masin. Nagode sosai. Faransai en vi merci beaucoup. Inji Faransawa kenan. So nagode naji daɗi sabida ta fulɓe vi'a mi yejjiti ɓe ban manta da ku ba sabida yare na ne nazo dan muku tarihi kaɗan daga cikin rayuwata. Mo Allah wuji furɗata inda video ɗo kenan mo Allah wuji furɗata usoko mi yetti. Nagode sosai. Allah ya sa a fassara muku shi za ku ji daɗin wannan fassaratawa. Zan riƙa kawo muku kuma abubuwa da harshen Fulatanci sabida kada na manta Fulatanci. Mo Allah wuji furɗata.